adduno ham ɗo morade aɗa andi julde nde ari ha paari taski eyyi ɗum noon joom gallam aɗa andi mo yaro eyyi gorko moƴƴo mbadi ni tan jool dow konko woni jool yongo yewta wallahi joni noon o woni koye bilan eyyi kala amen ummoto ko caggal leydi toon kala amen ummoto joni noon o wiya mi wat bilan guila e morol ha e koltu ha e foof mbeɗa andi noon an aɗa wawi morol aɗa wawi cañiɗi joni noon min jinmi noon morade ar potten kaɓen belditen o wi kam konko yo lelle o yiiɗi aɗa andi joom galle ma ɓay ko kañum beltinta ko welat fittani mum fof ɗum mbatta joni noon jinno mora kam yo lelle so Allah haaji kala no foti kalis amen ummoto ko caggal leydi so yettima so Allah jaaɓi mi anda ko joɓanmami eyyi buuɓen yo lelle kam no ɓooyi koye hayso ɓooyi ɗum joom gallam yiiɗi haaju ma ɗani an ana addani kalis te matériel o soodete mi ƴettata juuɗem bole mboɗo moro ma yo lelle mi ƴeewa hoorema nde a famani a famani jum famani mbimi kalis amen ummoto ko caggal leydi mi wiyani ya rokka mi wiyani ya sokka mi minen ƴeewa hoorema nde eyyi minen kamin rimɓe minen min ñagota ko hooram de nani mi ƴeewa nani mora kam yo lelle min buubel ɗum mi wawa ɗum morde an hakkude ma nde haala aydara ko woni hen buubel mbeɗa wona ɗiɗo no wona en jewtat aɗa ari salon amo garde ɗo foof min ko buranno kam ñande foof client uji no gara hoorema nde hakkude nde ala haydara mi wawa ɗum jaggude mbiɗa kadi kalis moon arani tawa ɗum mi wawa ɗum wadde mi haalnuma e joni mi famnuma famnuma bonna heɗoma kalis amen ummoto ko caggal leydi a haalna kam no foti tan min mbaɗa e bilan amen ala min kala no foti min jomma yo hakkude hooram de haajuma ala ene wayi a ƴettat haajam no woni hen dak aɗa andi ko min morat ma haajam no woni hen a ƴetta mi hokkete a waɗat jam jam ay min salon wo ko min jeeyi a heɗotomi min udditi salon wam a udditanani kam joom galle ma udditanani kam a heɗotomi tan min haalaji mo kaldata di min en cekkani ɗum a nani hoorema nde mi wawa ɗum jaggude mi haalnima ko leeri noon te mi yiiɗa cow mi yiiɗa haala ko law ay goto natani ɗo tawa so wona an mi yiiɗa haala oto addanam haala mi haalnima ko kalantumami aɗa haala ɗo futtino guiton no futtino guiton ni yaaru jam jam mbaɗa Mamadou aɗa selli mbaɗa tampere jam bala woni toon barika alhamdulillah walla min de mi ari bo mi haalde Mamadou mi wimo so yiiɗi mi heɓa kalis o law yo wi Moussa yo wat téléchargé Lemfi mi haalnimo kadi Lemfi o so waɗi ɗum téléchargé on wawi nuldude kalis do e Sénégal taw ko kadi koye weef keɓatmi ɗum ou bien mi heɓa ɗum e Orange Money ou bien mi heɓa ɗum kadi koye Freelance Money Free Money eyyi mi haalnimo kono omo tiiɗi hoore ko kon ana anda Mamoudou ko kon ha joni wadde haydara naata ha joni haydara naata hen ɗum tagi mbimi yomi ar mi haalde ma je sakken feere quoi en tout cas julde yettima et puis mi sikki an suwa parde raw quoi joni aɗa no mbatten joni an a ñamlat kam jasmunaire a ñamlat kam jasmunaire no foti métre aji pour ko bornotomi no foti métre aji mo jat pour mi ñamluma eyyi no foti métre aji bornotomi an wona mi haalninomo ñanden mi haalninomo eyyi a wi métre uji sappo so taw ko grand boubouji tati mi waɗa grand boubou dew mi sakka goto less mi sakka kadi goɗɗo kadi tuubba jiiɗa e koloje mo sakkatomi koloje o jiiɗa hen koloje o ko ko to marché Foukou Diaye to sodanmi koloje o eyyi e slip o bon le ko heddi ko woni ñamla kam jasmunaire e puis ñotana kam so kalis o yettima tan Moussa Diallo so waɗi wiration tan ou bien nen kadiata jongo sinon ko nen kadiata jongo wonno tawata komi heeɓi kalis o ɓooyi ñamluma de yaro ɗum kam
koye événement yimin goni aussi min mbawa so ana tottanimi hay mbuuɗo hay avance e ɗum ɗo fof yimɓe ɗum ɗo comci yimɓe jananɓe fof nan ɗo e mbiya yom ñamde ɗum wawa wonde an kay anda ko jaggi haalis o ni an ñamlama an ya ñamlo yére ñamla kam bagi yére day sol si julli yero tinno yére day sol si julli o ko hasidu o ko hasidu yero s'il te plaît ko ngon koye liggade quoi fin wuli ƴew an ñamlama an waxala patron bi rek ba déggo oɗo kam ɗum ɗo patron o bu ana wona patron ko mbaɗa ɗo no gamowo mati ka wongo koni yaari jam jam hoore ɓurani hoore an uddi salon ma mi wiyani ya sakko mi wiyani ya muddo mi haalis amen ummoto caggal leydi so ari min jomma a moratam a uddita salon ma aɗa ƴeewa ɓe morata ɓe a morata an woni holyo hol sabunde ma eɓi moranima joni a force an uddi salon ma a moora yimɓe a morat kam hoore ɓurani hoore hayre ƴettata mbaɗa hen ƴulmere mbaɗa hen peɗel ma ɗiɗo nayyi ñaaɗat sa nanguiɗo a nanguiɗo ƴetta leeɓon gonkon ɗo kon ndendina ar potten no weeɓi ndendinani juuɗam a taƴata ɗum hoorema nde taƴata juuɗam mbimami mi moranima hande mi moranima janggo mi moranima bawa janggo oto toñam ma moram hande ma moram janggo ma moram ɓawa janggo min mi sa woni no galle ma mi tawɗama an uddiri ɗo morode an ko jiilotoɗa ko min jeena an go a addani kaalis ɗiɗi hakkude ma ala haydara kalis amen Moussa Diallo so neldi min ummoto caggal leydi ɗum lawalam ala hen Mamoudou waɗi ɗum Mamoudou e debbo muɗum ɓe mbaɗa barke ɓe min mi moranima oto toñam oto toñam saɓe tottinomin kalis amen ɗum toñanima an toñi kam min pour ma hawede laabi temedere anda kam ya nandomi Allahumma salli ala sayyidina ummo mimi mi ummaki amora kam amora kam fulka yaltu salon door yaltu fulka door yaltu salon allez c'est merde yaltu salon amora kam yaltu haajuma ala hen on ganda ko moƴƴi on jiiɗa ko feewi jatan sa wawa modde yo lele ka uddu salon ma andeke hay dara wawa aɗa mawnin wutteno bawta machine ni hay dara wawa aɗa merta tan yara ma annene fulka door yo lele atum bele fulka door ale yo lele ay yo ale ira bi ma ngele koni hakkule ma hoore ala haydara de yo lele ala kaalis jom galle ma nobanima so nomono tottinoma kaalis yimɓe nanay événement mela hen jom galle ma nobani o nobanima ala hen tan o nobanima ko ala hen tan o nobanima ala hen de kono nopnoma nattinto ummino o événement nattinto woni fof no limane kaalis ana limanata kalisam caggal leydi ummono ay ummake hay nokku kalisam caggal leydi hay debbo goto dañani gorko mum kalis ummo caggal leydi ay ummoto min umma hangede ummoto debbo mbaɗenteɗo bila ko min tan min mba dañiri ko musidɗim guiƴamen bila mbaɗenteɗo yiɗamade hakkude ma ala haydara jogollema so yinnoma wiyata awawa haydara yo lele ay goto moraki ɗum joni yimɓeɓe jew seba haɗo allez avance soko debbo moƴƴo moroto debbo moƴƴo fuuɗoto ɓa yow debbo moƴƴo moroto fuuɗoto e dara wawa aɗa ko barke ana wona patron ɗo patron o atelier o jeyri ɗum ko debbo saabu wiyete ko Mama Touré kañum jeeyi atelier o an ka gorko et puis ko sero Serigne Fallou an ka pullo an ko sinno ko sele o Cheikh Oumar Fouti Tall wonno mi anda ko an jeeyi kono sero Serigne Fallou ko jolfuɓe jeeyi an jeeya an jeeya salo o an weeruji ma Biram Ndiaye aɗa wiye weeruji nan nanguma tan aɗa sikka ko aɗa yoodi walla a yoodani barki rasolla a yoodani Allah no seede a yoodani an aɗa wayno powɗo an warema e le guese wala a yoodani ala problème merde oppo min liggono joni woppo mi wuuri an min kay hedere mbiyani an hani kam wuurde ayo so ali wiya lempi mi haalnimo lempi o suwa nuldude kalis o a wawa waɗandemi ɗum haw nalde kalis o tan kay sa addi kalis on ma weɓ te julde ko yettini presque an sa renta gay en dañata ñotandema ɗum ɗo woni Mamadou Sibo Allah ɓe ɗiɗi waldema ɓe yoro ɗum kadi wawa wonde quoi hadde goo wawa wonde hakkude ma Allah wawa wonde lalli hay avance a tottani sa tottinoma avance au moins laka ya ma e avance an yo avance ware an yo avance ware te ƴew sa jalti dow kasa guel ma wallahi so taw ka gorko jalten ɗo place am gonɗa de
eyi ɗo mi habdata e ma ɗo par ce que aɗa jogui ciseau ji sen jalti a ala ciseau fawa ciseau ma mi kasa guiyal ma an so taw ka debbo yaltu min e ma eyi ka debbo yaltu so taw mi kasta guiyal ma an noon onon fof jalte onon fof an yaltu an gennele se biti mo nokkale fi am no góor de o ko góor Lamine su faale loomu mi faalaki lam faalaka tan yaltu yaro tinno wallu min wa tinno yaltu tinno ko Allah ar ngel tan boowal non tinno ar tinno ar ani jehen boowal Aïssata waaw maa ngi lay woo may ma après naa la rappelé Aïssata a walla yow kamin yaltuɓe ne min jaltinde oɗen minin bilan ummini min ɗum min jaltiri ɗon ɗum min mbima min jalti yaro e ƴetti mbedda mawɗo o joni noon hawre mi o wi kam yami ar mi rewa e makko joni noon potmi e salon o net salon o no wawi no heewi tef yimɓe dagmi haɗangam mi yetti joni noon mbimomi min mi santat morol koye bilan min goni yo haal no foti o morirte kam i joni itti moram kollumomi joni o wi kam ko morotoɗa na jalni ko fullam kalantumami de te koko ɓendimi joni noon kalamomi ko moroton par ce que min ko ar potten kaɓen beldite jinnon morade yari wiyam moro yo lelle ɓay noon ko joom gallam konko morontomi ko jiiɗi ko ɗum morotomi mbiyomi yo lelle jinmi tan o wi kam mi wawa nanggude hoore ma nde ene ɗaati way kono karawal ni woni yo lelle ni ɗum ko jubbi a wawa andude ɗum ɗon saabu a wawa morotode a wona morotoɗo o ganduɗa ɗum onon ɗiɗo cuhul tan pawtone koye moɗon wona garɗa ko saabu yomo walla min on foti wiide o wawa nanggude hooram nde min hoore debbo tan joguimi no rewɓeɓe foof min kaɓi toon noon haade musde no muusi kam noon ene muusi kam ha yeeso Allah gara kaldana kam ɗum wona garɗa ko yomo walle holko haalnam ko woni yo lelle taw ko morote jubbi way kono pirli ni jubbi yo lelle way kono pirli ni konko wawdemo ɗo e leegal ngal omo andi konko tan wawi ɗo yimɓe fof ala to neɗɗo ummotako ina ara e makko takani kay omo ƴeewa ɓewo morata e ɓe mo morata yimɓe fof poti fadde makko min kam joɓowo ko jolde yaari noon Moussa Diallo neldi tan yaro yoɓat neɗɗo kam so joli hollot pouvoir muɗum kono buuɓe ma jaafuɗa kam de so ɗum ɓenni ponoɗa ko waynade mi wara yaade toon kadi saabu soko Allah tan min e ma kaldata holno moyirtuma e holko jaggara e hoore ma nde haw morma Allah ala kanko salay ko ɗum woppima ɗon ko liggoroɗo kono wawa mode mbaɗa yaade farde ma nde ndeɗo farde holno neɗɗo holko neɗɗo morata e ndeɗo hoore ala farde nde no waɗi leeɓon seeɗa so rendini ko mara wona morowo kay jogoto science so waɗi ƴulɓe so hoosi ƴulmere o waɗi hen ha juuɗe makko ɗe ñaaɗi ɗo ɗato woni leeɓon o rendina o moora ne weeɓi ha mayi sibo Allah ar wallam mbimi ndeɗo farde science yettaki ɗon sibo Allah ar wallam mi morono rewɓe foof sibo Allah ya juul ko jaɓa ko an wonɗo sibo Allah ar wallam jiɗɗo moronade yaram welto rewɓe fof no morono worɓe mumen sa ɗani naafiki wallahi o won naafiki kala no mbeɗeɗa tan ko noon mbaya jiɗɗa fof kaala ko jiɗɗa fof kaala kala ko jiɗɗa kaala min bone addani ɗo hannde addimi ɗo ko jaam so bone addimi ɗo tawa sabu ɗo salon o ko bawɗo salon o sami ɗon kay wirtimi ɗon ko bawɗo kay e goto haaltani ɗum kam haalama ha dejjama kono probléme man min ko miijotomi ko min e hooram cikkumi science yettaki to morata nde ɗo farde nde kono hala ko wawi hen wonde mami haalde e makko arñehen sibo Allah mbattade sese mbatta ha gummimi foof yawa kam jaam noon jaaha joɗoyɗa hampare mi nodduma jaaren ala yaro waɗa bilan yaro ko yiɗi so Mamoudou ari taw bilan makko timmi o wawa hollude Mamoudou bilan mo waɗi o sukko mbiya ham bilan an hoɗema wadde bilan a accata ha keeɓa kalis Moussa neldani taw Moussa Diallo wi ma neldu o ala temps ko jagguɗo yon mbar seese mbaɗe jaam ha kalis o yetto kay poɗuɗon wadde bilanji moɗon wallay onon ɗaayi mara ko jaam wurtuma e kalis amen o ana wawa sentade kalis amen o deftimoni min somi deftimon gonami ko ɗaayi ɗo min nene ko ɗum welta kam de min koɗo mbawi funtude min cellani tan kono min ɗayani min ɓadaki ɗayde min e goto kam on mbawa funtude min wallahi on mbawa funtude min on mbawa ala to ndewron ha punton ni haala ka so heewi wallahi tawi ko min tan a mortako de so tawi ko min tan haala ka so gasani wallahi mortako minen mbimami somin cakkaki on min ƴet min cohlani kalis moɗon min goƴa ko jogui ɗon kono ko seese mbatton ha kalis so tawi so Allah jaaɓi
so Allah haaji so kay so yetta hon keɓata hen on ñamata min on jarata min ko wi kam ko no muusimi noon no muusimi hay yeso kala ko wima wonko heddi o wawi widema ko foti widema ko woni fof sabu ka client no o muusimi wawi widema ko foti ande ɗo hoore hay nde no muurirte eyi so nangi tan nangoto holto so nanga waɗi julɓe tan ha juuɗe ñaari tan nangoto sibo holto nanga ayano aɗa metti haalde noon wona mettude haaldude gon kalantumani an wala haasidagal ko woni an fadde mi wiyanmo yo woppude ndeɗo hoore nde farde nde holto neɗɗo science mbimami yettaki to neɗɗo moota ndeɗo eyi an jehen a waɗata kam sesami ummo jehen sibo Allah so sohla maari tan mbaya kono suguñe ni sa pare yimɓe kala ko mbeɗa ja welama ƴettoɗa yimɓe sa wiyama jenna yimɓe won naatema en mi woppadde an nangodire juuɗe aha ngal gonɗa koye haali onon bandiraɓe sénégal naɓe wonɓe toon to amérique du nord ha tengte états-unis et canada application men keso arini wiye lemfi application ɓurɗo sirde holnade yawde ko fate neldugol haalis onon wonɓe états-unis walla canada ko ɗo ndewno toon nelde mon yetto e bandiraɓe taw ala hay caɗele goote maɓe mbawa heɓde haalis mabɓe taw rewatto koye wave orange money free money walla compte bancaire jomum eɓe mbawi heɓde haalis mabɓe nder sénégal no fotiri taw kono yawiri o application lemfi o ala hay fere goto saɗa nelde nde wonno ko 100% gratuit lemfi ko nafoore mere woni hen hay sinno dollar o ɓeydima walla ustima lemfi kanum ɓurata keddiɗi ɗi to banggue weccet ne waɗi kadi ko wiyete compte promotion e nder application lemfi kala nde nelduɗa $100 aɗa heɓa $20 e compte ma sa neldi yimɓe sappo moni fo $100 lemfi ne nelduma code de promotion tawi ɓen yimɓe sappo kala e mabɓe nelduɗo ko fuɗɗi e $100 an a heɓat $20 kadi e compte ma kamɓene soɓe mbatti neldude ko fuɗɗi e $100 eɓe keɓa on code de promotion mo lemfi tottirta onon wonɓe états-unis et canada mbaɗe téléchargé ko lelani application lemfi omo heeɓo e apple store walla play store woto keñoɗe e wadde ko application namdoto on ko ngam kisal e nden ko kontuji mon onon musidɓe sehilaɓe yiɗɓe yoro sow oɗon mbawi hutorade code de promotion mo jogui o lemfi tampere gasi